ay Ustaz Ismail arda wole fi Angola kono min awi Ustaz Ismaila sabu dum don poto jema an Ustaz ma fotayil si ay bi problem ka rezo do ma bi ella do ayalti hali ella maw wode wobe yalto be ley hala jidi jena e sappo ko hala hay dum taw ko hala rezo ni o problem makko do dum ko hala rezo pora dum no yoni ko adde rezo ko hala rezo sosioni ete jon ma hedo den tayiru kadi on non bandi ben poɗɗita mo sesa Conakry capital salte nyoge pammeji onon wadi e ngandi ma wonde ma hebugo tere on no banta cuurum ara on tigi barki dum ko onon jogi de ngakkille na mene odo ko ngujjo telephone jini bandraw men partage dum motori yo dum sakite moƴƴa haray ko o debbo yehi ka agence makko wuji mo telephone on ka wiyata don siré wole délire de siré wadno video ndo mo wulla fi iPhone makko ku iPhone 17 on tay o nyannejo do wodi kadi wonbe témoignité ka commentaire ji e ko wujjowo tigi tigi o gaynal no ango secondo so bi golle o gaynali ça va Majolo ko min Aminata Diallo vraiment mi soñji ke hiwanne ma 2010 e bande ma do mi do wonde kawtal to biro kidilam ko mon eni mo anda galle nyande o nyande ko gere mi watta jonte di lewru kawtal da ko no ande ena tala ko de pura yenna fi ko kali kono folati munyo en fota be bulta wala fiji be jokkala ko pompi jonno be wattina atude ko ner galle ambe piyala hiwanne ma le 25 avril 2025 e bande ma do benati galla la bina be pila do di la maski bido jogi video ji mabbe ko benati ko galle ambe pila bido jogi video ji mabbe ko benati ko galle ambe pila bido jogi arrestation injure ji mabbe ko be bonni fiji anin ko le Sudan valise ji be jetti mburi ko suuda e taydi ji anin fop bido jogi video ji mabbe fay kumbe mari non kunati do fa wadi la maski ko tuma dun nonati et 2 octobre, on va poison commencer. Il y a un appel entrant, 628 89 89 30. Nam Mbange Hombe No Wala yetude ko numéro mon non noddude numéro ombo adde numéro mia 627 49 06 04 627 49 06 0 Allo Obe noddi ma be rongi Kiliambe men do obe noddi abe rongi 628 89 2 fois 30 628 89 2 fois 30 à la fin ko dum ni awa noddi be Il y a un appel entrant 600 donc nodda jo Forti milangi mo kono na kata ko le sura o jale o fati nyame o mata serani mami o na hôpital docteur Badi mambe jogi di ordonnance
Nino mafia kom tutu no konde nyami jam fera ni mi mai andon gena le albe kallala e ballo ka de suma effetti do lokal fay ko ko yaw ko tay la ko ner tour mi do jodi e futrom lo hunta de tera ti mantim fondi to ma ko minni mamme ko dum da kata ko de ko do kon to rewda ko mo jali ni mo safa ndi mboddi e makko bebe baba awoni no nyamnejo dum bodi ni walla o yeso am bodi ni futu lan ko e gito mi ala yido yo li on kadi Il y a un appel entrant. Monodude on ɗon monodude on na kanko on ɗon noddude ɗo ko on andi on mo monodude on ɗon jamais 622 93 94 10 ko noddude on ɗon monodde on no gete anden ko mi immoto ɗo min nami yawmi ƴetta téléphone angom ay ɗum wonta yiya mi ƴetta téléphone angom mi ari mi noddi taxi motoji waddi lan donka ko mi wonta donka tawi mi ala yude ko laaɓi mi ɗoti languitene mbaɗi ordonnance ko wonta ɗo e bimbi tawi fayda mi ala yude ko laaɓi minni ɓe embarquan ɓe embarquilan noon ɓeyni mi yew passoria minni mi ye passoria kindiya mi woni toon balɗe sappo timɗem ɗo walde traitement tawi ça ne va pas mi ari mi yeyi donkaɗo ha joni mi yeyi mi yiidi o debbo ko juge d' instruction madame doit ha ɓatti tawi o procureur jo eno dossier on en cours ade dossier on en cours ala fitude wandema le 25 avril e bandema ɗo mi ronki ñande mi délivre no mandat nde min anndi le yimɓe mandat damen e 5 personnes min naɓi ɓe min sokoye ɓen ndeñande waymi arti e 22 heures ko suudu ko ndeñande kay 15 personnes ari yaniyam ɓe sottude bakal tuka piina anne gujjo mi holli on ɗum kay comme piya kon ɗo ka ɓe piina seeɗani ɓe wala leɗɗe e pooreji min mi mbiya ko justice ha joni on justice pooya jaɓali ha joni waɗugol justice on ko wi koy yoɓe waɗ ɓe naati wujjiran ɓe naati bonniran pijo issiyeɓe nayo issiyejo arɗo o yahinnaɓe vraiment walle o de bode mono sondi suudu makko ɗum kayen mbibama ko gaz le bugoto ko suuda si mi yalti e 2 heures du matin ko yaasi miɗo ɗojjude min ni e suudu no wuli ɓe jalla ɓe kankile ɓe no wonna koloko nenaki imu ɗumati nafalay o debbo no jokkira o debbo ko wiɗo o yattumati ɗo wo soma yaasi allah ya wo hollalan kanko ena kanko woni fatini farmata min ne fiyo mi wo ha wo mi wonata ɗo wo ma ɗo hollaylan goɗɗo o pisse wo min ɗe gitan woɗeno soñi ɓe ko ɗe gitan ya womiɗo soñi ɓe ɗo moƴƴam ɗo tampini ɓe womiɗo yiwde ɗon piiji daro wowla découvra secret ji maɓɓe ɗin ɗo min mi hinami ñamne go tawa ñamne yaga yetto o min ko Allah hollimi kon ko ɗum noon mi wolta donc docteur yi président on fi Allah finalaɗo mum on mbiyo fa la justice on waɗi mi etta pamo c'est la mal prévini fof mi yeyi ko procureur général on waɗi kayit on noddi o indi wo e dossier o géré depuis le 27 septembre ha joni le 27 septembre 2025 ha joni e mandema ɗo on procureur je ɗon ittanoma goɗɗo go wattu jaka sitta o yaka dédi oɗo oɗo sa yehi a natta ko bureau makko police jo no jooɗi ɗo a yaati moyna il est occupé mi yawi ɗon wonde billahi wonde e 6 heures mi jooɗo ɗon hanƴe 18 heures et quelque mi natta ko nde juuɗe yimmo mi arta ngola ha mi ronka mi holona ordre arrivé min nakono ɓeeɗo ko ɗo tawi lawanna o e mi fan vraiment mi gindi mi ronko julɓe Allah faabelam fi Allah e finelaɗo mum partage nela mum ɗo partage nela ɗum mi ronko wonde ko gallam mi soñdike kawtala kam soñdira colonel sabane wo tanke menen miɗon zina yana lappuraɓe mi wattaɗo foɗɗirɗano hoppunan démocrate hay ɗumaɓe yahi ɗon mi immini ɗon hay média ji yahi ɗon média ɓe yewno ɗon jemma 2 fois ɓe yiya ɗon filmi sundu ɓe yi ko waɗi konno ɓeni vraiment ɓeni goɗɗo wata wonde ɗum vraiment mi ronko ñoma fm yawno ɗon ala ko ɓe jeral ɗon ɓen jindi ɗon ha ronki a chef de quartier o ɓe landike ko feƴƴi ko ɓe landima mon ɓen fof ño ñawonde waɗu vraiment mi ronko e président babadi duka mi ronko e jamaɗi ma ɓeɗan watton mi ronko e ministre de la justice wallelam ko l'injustice woni lajjumen sa yi goɗɗo naata piya goɗɗo goo ɗiɗi tati nayyi hiɓe e nder justice ha ñandoñane mo ɓurtude continude wadde dégâts seke mo hollori goɗɗum mo tippino kugo so tippano kugo watta ɗum ɗon koɓay mo sutti len justice no on justice on adino waɗa sari on hol makko somi anduno justice on waɗi sari on hol maɓɓe dewtere ɓe wattata on sa ñandoñane ɓe continue ne simi artirena mutambargue men négocié de donc min ne ko gonga ko len justice woɗi ko ɗum waɗi yiɓe wadde ko ɓayno ko wadde donc mi torike edde fi Allah fina jama joni ko min Aminata Diallo Amadou joni mi ronku solution mi toriki o jamma julɓe mi toriki ma président Mamadi Doumbouya
Tori kama mcheji. Ande dengi tano musu de la komiara la ptan bijogani. Wale la chama julbe. Loka sala sisti so ngendi ke mbudi ni benyami di kono be sali bante nyaone. Tu fais wande ma le 25 avril le bande ba. Alors nous je suis poursuivi, même si je suis poursuivi. Quand je tribunal, je suis poursuivi ou bien c'est ça. Mais nous, non, on a dit ça fois si bien. Mais poursuivi, alors, comme il y a de ça qui doit se faire, il y a tout bien à renvoyer à la cam, il y a tout bien à renvoyer à la cam. Ça ne va pas, mais le son n'est pas de plainte. Il y a un peu de plainte, ça ne va pas. Quand on a des sites à Hankeni, il y a des gens qui ont été là, pour aller à la Tabewara. Walitala tabe wala tikongo walitala president Mamadi Doumbouya wala ministre de la justice miro isonike shati esonji la bebe mini la bendo kini la kanda nini ala kanda ko ibe mbaki sonjike yitane nini ala ide mo yate wali fulu Mwale kome adi kwa fufira iwande masuma evande madombo ndi fufira la kati kukwai kudati lepole nekode kale sustane bila ode boba na dua wala jamde fewa ala kamo kankreni ya saposa iya etumita madam nila jogi previ wala mo previ na sepandu sala ka umba prati inde awa ina bao manere kuida uko jono akitime ya mdosondi walera no mi bari come vola nenda kwa komputana mi ko mi tori wa jama julde joni rompu solution mi tori wa jama julde mo kankreni joni heritoren zen guerrier do yanen tayiru kadi aray zen guerrier an tayiru anda jodi France tayiru no fempi Allemagne are wallumo bayro non ko yer ko yidon do ko onon ko yewta do hakkille mo faami goddum e dum do iwe ka wono to aro wallum si tay dum do no way marsude hore goddo ka leydi do si men hande men nanal dum ari men yaali men nanali men yaali ha hande sifa ko wona sifede jon hetto den jen guerrier do kati on sikki non ko wonnon ka baw telephone mon don tungo wawa mo walde ko fenande wonno are wallum ha justice awa wada golle de La famille évoque mes vidéos bédo et écoutez version mabbe on quoi beni ba to dini walite gol quoi avant que ça soit trop tard et no wodi wobe on be yaltude attaque be hala passage mabbe hala victime mabbe bimbe la sikude nadu won très important kono plus important ko walite gol bédo ha gayna fino be sovira wonki mabbe kin avant que ça soit trop tard parce que jango sibe ma yedum jango ar wallabe o problème be dun no ndar men menen problème makko dun no ndar be wala famille ni problème ngandara on do de sifa dum do si kawtala yani an dum dara la mari mawbe la mari bengure la mari musida la mari goro la mari legno la mari hodo la mari yimbe si menen do meronki gaynde tay ko no réseaux sociaux aware on tigi buydama ko do wawdon wadde yon ko honnu men me way wadde awa jen guerrier ko honnu men wadata ko honnu beedo wallirte bay hala no weli e fop be ngara wade kare sociaux rip yurmine haralanni hidindiren hidemo men on quoi hidindiren hidemo men on accen sisugol jamao mo amen ko jabudo jeyede quoi buyle yalde do be jabali jeyede ene mo jabali jeyede wa hebande hore mun tere ko nakri mo jabali jeyede wa hebande hore mun galle ko nakri haysi be jabali jeyede hebay fo darna hay wada villa wada étage ko non tigi tungo maya nder to mo nyola to ngara goddo anda maya nder to nyola wona duubi haysi ando ko be bonnal dokko bo hebude ko haysi woni ko on tere do eden galle dum be hebi kamem parce que den andi ko nakri hande tere e galle dum nasa makala non kamem ko tere dum ko barkino jabo acce be sisugol be wadi dum do be bantike modo wadi dum do ala banu adam mo ala ella kawledi do on ala kawledi do ella goddo zo ko mari ella wo yo jabu jeyede kala mo jabali jeyede aduna hu way mo goddum ala parfait kawledi do me mi sekki ko be wadi ho ko be wadi me be droit mabbe be mari plein droit mabbe on kawledi do wurugol ko an wi be mari droit sikku be ka yimbe droit be wadali ko droit ko ono ngare wada nombe bayro yido yeta wonne masari alaga kango tigi debbo mo wi justice ala e mo nabi njowo sokibe e mo fawi njowo ala mani benno ka kaso
imo wiide men wo sariya ala kaso ala kaso no miijori no woni ala voilà il faut créer kañot mo mari suudu ka mari business mo heɓude o wi joni ay coggu lekki gite makko ɗen wala heɓude ka na ɗum holli e vidéo mi yiɗi kadi ɗiɗi kala mi ronko famude o min yo way wa juɗɗi ka ɓe mari ella hiɓe wawa yewtede o ella mon ɗo accemo o ella mon ɗo accemo mais avant tout o tigi yewtama ella o simo jaɓi taw jeyeede ko hollata goɗɗo faljere makko ko musidal makko ngal ɓeygure makko nde ɗum wona min wona goɗɗo ko yimɓe makko ɓe yiyantamo ella makko jeyɓe mo ɓen ɓe o jeyɓe ɓayru tagaɗo fof no jeeya no woodi ɓe o jeeyi o tigi ko kañum e ɓen naɓudata gurnaɗa mo wi waɗayɗa mbawa ɓen o ñaama yiite jahannama o ñamata karna faala noon o heɓay ko garuna e ɓaali nanen ko ɓe wooli ko jaɓen ko ɓe wooli ko min nani min jaɓata banu adama alamu ala ella min nani min jaɓata e en fof min kadi ɗen andi la plupart yimɓe ɓen ko honɗum enen jikkini ɗen si a heɓi probléme ka réseau ɗo ma heɓi ella ɗo a yalti haali ella ma on woda woɓɓe yaltoɓe ley haalaji ɗin jeena e sappo quoi ɗum taw ko haala réseau ni o probléme makko ɗo ɗum ko haala réseau pora ɗum no yoni ko adde réseau ko haala réseau sociaux ni goɗɗo musidal mum gorol mum kawtal mum quartier mum chef de quartier ɓe mum police de ɗumaji fof localité ji si ronki hunde acci fi Allah ta ƴetti men darmi hay fus ala lien quoi sona ɗum bano adama wonki makki no ɓuri kala ko woni kon ka holledi ɗo ɓe wona goɗɗo ɓe waɗi am o jaɓuɗo jeeyede mari ki wonki mo jaɓa jeeyede o wona o tagaɗo ko kulli ko heɓi o kanko faggani ɓe wara goɗɗo donc innaka ɓe waɗi goɗɗo hay so tawi no innama ɓe bantike goɗɗo mais ɗum kadi o wolana kadi ko yimɓe kadi haali on est ce que ɗon andi siko noon woniri est ce que on tefiɓe est ce que wawata wowlude on tefiɓe wondema franchement si ɓe bantike goɗɗo quoi ɓen wowluɓe ɗum ɓe andi o ɓurma yiɓe andi mo ɓurma an ko vidéo hendiɗa ɗo yiɗa wola ko wolɗa o hunde a waɗali tewtewde ka haala ka hendiɗa ɗo ɗum ko nanɗa ɗo ko honnum an famuɗa e ko honnum famuɗa e ɗum yalti jonnamen ko honnum famuɗa mais erreur wawi heɓudemo ɓe ka holliɗ ɗo mais wawata kondanirde ɓe fiya fe programme ko ɓe waɗi quoi on anda siko goɗɗo kondantaɓe aduna min ala on pour pouvoir kondangol goɗɗo ko programme maɓɓe on probléme maɓɓe on ɓe jittaymo on wona probléme réseau sociaux gonga e suwana gonga quoi min komi torto e fof momi jeejani kala marɗo solution kala marɗo capacité waɗitagol ɓe ɗo ɓe yiwa e les sattelde ɓe mari ɗo haɗa franchement yo tigui waɗ anda mari an on ɗo wol ɗo gasa ko an heɓata solution minen ɗo luggamijo en minen min ala solution min ronku par ce que ko wowla ko hunde laawa hunde min ronkunande par ce que minen ha hande min jaɓali mi wata wonde e galle am mi darna kawtalan ara e buga gollan kaaƴe piyammi waɗa minen ha hande min hari mi nanal ɗum mi yaari ha hande mi nanal ɗum ko ma première fois en tan ça goɗɗo no mari kawtal ɓe yane makko e piyammo ɓe waɗamo hunde kaari e kadi o ronka nokku sari ko waɗa ɗum et puis la 2010 fetiname woni na Boubacar on humpo jam tum awa awa ko ɗum o wi wore ko de ɓen daali moƴƴa ka ko ɗum ɓayɗe to no feƴƴude awa joni leɗɗe ɗen no heddi toon awa joni ɓe arde ga janggo min gayni vaccine gol dammidin ɗo min ɗaɓɓora e leɗɗe min nabora wulnitoɗen wugay fop o min ala darade min wugay fop min waɗa ka pooreje si min anduno lawgoy si min sikude si ukkama ka poore haɓɓama ha moƴƴi waɗama e saku si waɗi ɗo hitande a yaltinay tu wuga sans probléme jaka min famani awa jarama joni yoɓe jonno noon pooreje fi gositi kam
awa njara ɗum ko jelu hawrata ko jelu wonde wadde 25 000 fois 100 ɗum ko jelu 2,500,000 awa daɓɓe ka waɗon di retrait ɗo njara maɓɓe 15 personnes ara biya ɓe ka maɓɓe ɗon ara waɗa ɓe kala ko faala waɗaɓe poso an jeune guerrier wallahi je croyais t'es très intelligent mon gars mais vraiment tu raisonnes mal Jaka. Jaka des fois tu utilises des émotions ene ala nga ndiang jeune guerrier ala nga an nana tum fi gondiya walela jango sinyalde ni walela eyo anga jetta dum sérieux sappo e njono mari ko heja o hakkunde malla on sappo njo ko honnu ngo wadi be ko honnu ngo wonyani be ko honnu ngo hibbani be ha yimbe sappo e njo hawto kam arata wa o ka galle makko yane makko piya mo hakkunde malla e afala joni raison de menen lagine do jama nga ko kulle ko dum no fallon hollugol heddibe be wonde ma menen lagine menen wombe ga ben ko men kulle men jabay sifa dum no debbo de kadi no gaye njo ara taw mo e galle makko yana piya mo hakkunde ma Allah naata kadi ka galle makko wadana mo poson be se ko non da me yetade ko non do wolde ko honno be onatide ka kanko galle makko den wala sabi wala cour kanko na kanko zerde galle makko den wala sokude vraiment nyamidi mabbe la fami ko dum marton ko yewton kawli do ella ko be wadi hata be wawa mertu do dum non fop quoi ko ango wiibe meriti dum kan jabi kadi ka ngandi ma wonde mabbe no wadade bay men men jabata men jabata ha men holta ko kadi jusqu'à preuve contraire ko fenande woli do ko popo fene ko woni be waddude kon ko woni wadde kon ton ko woli do kon gonga hay e hunde rewa lewndu ko makko hay e hunde Il y a un appel entrant 614 be watta da wol do hata to be wawa mertu go hara enen kadi fobbe foppe dado kadi wi ni be ko bombe ni enen tawola men do fi pullo on ne pala fi pullo ma palla ma pelle ko wonde ndo ko fi ko woli kanko tun kadi woli e menen non men jabadu ko woli ko doaka wallede ben woni arrogant c'est quoi le lien en fait joni non onon do waybe wallude e hore koko nandon do tun wallede men yi'a annen nyande wo wadu video sappo fi mabbe watto tayiru kadi jokka ma don nyande wo wadon video sappo ha dum sanza al hali makko on si tawina kanko wonde problème ko welta en quoi sina dum de balde do be yurum ben Canada be tawto be nyamo be wari goddo Canada dum do bibiya ma ga na madum fop ari jetti programme ngal liw no ko gonga wala gonga onati ni yalti do si usela dum do bay ko mo mengon heavy problem e wala ha ko e problem okay do kadi be do ari be wadi video ji didi be wulli be hali ko be wuri ko be hali ko be wuri ko be yehi ha be to ka justice tout be ala ka walitede parce que kambe tout goto haja ka mabbe baki dama hore mabbe fami mabbe haja ka mabbe ko do lawolde goto haja kay mabbe min kam won do goto haja kay am ene jabudo jeyede no wade sifa dum mo wada hore mum futtudo ono heba il va subir les choses pareilles an wonange kawtal ma nabidi wonange secteur ma nabidi wonange quartier ma nabidi an e yimbe ma jeybe ma ben on nabida an ka tagado an ka hombo ha men walle tieki ka tieki ha min mi daro fi wallugol ma an ka hombo hida yeta jokkugol ena hida yamira jokkago yimbe mabe to ateki be jombaka be ala be moji be ala bido fu akidi be horma be ari be wulti ke men enen communauté on tawta kadi enen kadi ko réseau be enen kadi communauté on be falno e wallube be
tefay no haka ala jalse dala bay woni be seno hato be wulla ka ben be tallo ka ben si wala be dabba filmo be yada to be famta juude ala jalse ni ko du woni wallita go communauté ka réseau do ko lawol ni ciafali noga sifatayre aray dum non ko faljere no na communauté be fala e wallube ko kambe andi gonu fala aray ko yo président Mamadi Doumbé a yiwdundo jonna be galle moƴƴinana be ngurdam ko mabbe kum aray ko dum woni gasa vision mo yalla wallube non kala ko be miije mum walla on onon nanay be puntum mo day bape bani wonde be jabaljo ka holle do personne est parfait be do kadi jettibe e wi kambe be ala gonga déjà e nanani version mabbe on e imaki men nani version mabbe ndi ko no wadi men nani version mabbe on kambe men faamaali ay fus menen fus men faama ko be jabali do musibbe mabbe na menen be jabata ko haaju mabbe be jokki non sans fude ça be jabali dom be mabbe be wawali yahugol ka gorol mabbe ka deyol mabbe ka musidal mabbe be wullito be walla non sans fude ça ko men réseaux sociaux dun ciata dum honno men gaymi si wona yoda gol si fa gonno wadde do ko pas de monétisation ko to kay balo ko tu ene o surtout no wombe lagil ono wombe ko nakri o imaki te fo yewde yido ngam be tefombe mabbe mo anno ko honno woniri quoi parce que l'effort goto le metti nyogol ko holle ko honno men tefirta goddo haybe makko be mbattaki mo ko menen mbadoto on tigi ne wattado buy wawlaali ɗum goy goɗɗo wiyalɗo be ala gonga min mi tanjini ɗo ko mi yigo ngo min tu waɗi vidéo hunɗo ɗum kadi ko musidɗo maɓɓe anduɗo ɓe ha seedi fowti yeetimi waɗi vidéo ngun fiwata jama o jokku émotion Allah waɗile vidéo ko heɓi 200 000 et quelque ɓanni 300 000 ɗi fiyo jama o enen ɓe fulɓe ɓe heno yawi en ɓe heno soñji en ɓe heno waɗa en ni ni oye ɗo dara pullo de mardo gonga nenen ka amen ko jabudo jeede kala mo jaba jeede bata gonga men dum yakaseden si don fala ono yaaru be fi fulede ton Le conseil a enfin décidé woni chaafali 28 ans. goddo wiali wala gonga hande wala gonga jango on toñe toni jama goddo bo laal menen tigi min wawlu do mi wisi tayibe mari gonga yalla wallube hore wonbe be toñi de goddo wo laal dum do ko no hala welira jokka so me ko gonga modum do natu yalto wodi hande be nanga e be sokira e be falera do en ko be fala fusi yaltata fusi wana gonga ma ngulamu do burabe sokede ben ko maninka ben kambe wurnabude cadele ciwla ben fulbe sino ton ko 1% yakasede madu sa anda ko mi fenantano parce que enen tigre hidindira enen tigre darande tan si problème pour lo yalti do ko fulbe be tigre o men daranto ko jabudo jeeyede wonando fu wonando jama mum on wonani communauté mum on dari fi yimbe be hara jokka haaju mum tun ko on menen kadi men daranto goddo wata waylude hoore mum wayla hoore mum watta hoore mum hay goddungo sifa goddigo naadi fo men woli do goy sebi tana do ara wowla pula ni menon natamen ere ande be ma fulbe tigre yalla de leto ha gane yewta problème ji maro yewta programme ko amene men andu do kari ko ni way kari ko ko inno hay on tigre do woni parfait kawli inno hay on tigre do woni parfait goddo yama mede woni parfait go hombo wi ma goddo no woni parfait yaltu e kan goto wona parfait yaltu e den tobbere do ma kawli do hande heewi sija be do goddo hara kam tikta wi boy no kasata Allah subhanahu wa ta'ala hara do mari ella buri haybe ella mo be mari on sifa makko alaka wore leydi do nde goddo funti hakkunde debbo e gorko hebi nene gotobe hebi bengotobe hebi bibbe kaw cousin hebi musidal hebi gorol hebi leñol hebi iwdi awdi hebi di fo o jetti dum fo yaabe leydi fofi jokki fi ngurdam mum kanyon to alako goddo wadata ka leydi do ko woni pire hewti dum sa anda mi yeto ma abe woni yumirabe ne ka deuxième vidéo do go me yeso ngo abe sikkuno be hewta o niveau do be naw yata
e sali dew galen men woltadi fo men fangay seeda o yoni woɓɓe no wodi ɓe jombaka woɓɓe no wodi dala modi am mais na fof kadi Allah subhanahu wa ta'ala fodi ɗin piiji ɗon kadi no wodi woɓɓe yiɓi ka ɓe tagete yiɓi ka ɓe tagga ha ɓe maya ɓe heɓata dewgal quoi mais ɓeɗo koɓe on debbo ala mo heɓata faalaɗo ɗum wawa wonde Allah wona toñowo Allah wona nguddo Allah wona bonɗo Allah wawa musidal bongal ala jiwo mo heɓata hay siko nde wotere gurdam mo wiwɗo miɗo faalama joggude siiti si gasa o wiya mo ɓuri on lasili ko mi woni min faalaka oɗo on debbo jiwala tentini ka fulɓe ɓe wala de jaɓuɗo jeeyede woni no duwirano simo faalamo kana o ɓura bimbi piiro wallahi weɓa wiɗo no faalamo menen kamen ga de fof no jombade menen wallahi jiwɓen fof no jombade menen kamen ga jiwɓe no jaɓi jeeyede dey ɓe newi wallahi hay kanamɓe men ɓen ha kani ha seli foti hara hay ñiiƴe jiwɓe go ñiiƴe ɗe régla kono hakkude Allah ɓe fof ɓe ɓi dewle en eka seede mo goɗɗo jaɓa jeeyede bonni wo ko ɓe bonni tawno ɓe bonnuno jeunesse maɓɓe on ɓe bonnuno ko ɓe heeɓi ko wallahi billahi ɓe darotaro ko naki ɓe heɓa suudu quoi woodi hande ande marɗoɓe jaw ɓe bonni gurdam maɓɓe ɗan fof sa famani ko ɗon noon ɓe yeebi ɗan ko ɗon ɓe halkidiri ɗan sa anda si on sikkude gorko e debbo wona e gotum on naati e mbawaka si debbo wakkike sawdu nangi aventure wi'i duncay wi gaynay salike desal salike jeyede o seedo to aduna hollaymo ko debbo place debbo wonta ɗum yaka seedo awa ɓay ɓe dunci nayino ɓay gayni wo nayino no ɓe wolirani en ɗo ni woɓɓe no wi ɓe yalta e kaɓe wonno ɓe weeɓe waɗo e si tawi noon ɓe woñanaɓe ɓe hibbanaɓe haray ko onno ɗum marsirta yara hay gertogal ɓe ala hande o may ɓeɗo hay so woni fof lanni ma waɗiri ɗum ɗo naati yaltiɗo kamen ɓe wi terrain ɓe wi suudu Conakry kamen quoi donc wala ɗum holla barki ɗum holla barki ɗum holla barki hay ñallal gotal holla barki dey yo ko onon sikki heɓugol terrain Conakry capital salte ñooge pammeji onon waɗi e ngandima wondema heɓugol terrain no ɓanta cuuɗum ara on tigi barki ɗum ko onon jogiiɗe haqqille na mene ɓeɗo avant que ce soit trop tard accede sisugol wallita ɗemɓe goɗɗo ala droit ko waɗɗa o ko honum kamɓe ɓe watta kawtal maɓɓe ko ɗum kamɓe watta jama ko sattantaɓe ha ko waɗata yimɓe ɓe tawata ɓe arayga maɓɓe ɓe ardora mboɗɗi toon ɓe fuufa ɓe kiɗelen ɓe ara ɓe waɗnaɓe poson kadi ɓe laata haka ko an hooli ɗum ko an nani ɗum hooli ɗum nani wallahi ko an hooli ɗum hakkunde Allah si tawi goɗɗo no wawi wadde ɗum anda jaɓi goɗɗo wawa guine enjo no wawi immade waɗa ɗum goɗɗo hara ko face to face wona e karama ko yagal wona e gundo wona e ñanne face to face wa jam walo tallo e on tigi on non o jeyaka on non o jeyaka fes sina ɗum wondiri Allah wata wonde ka yahete o yahete suudu maɓɓe ha ɓe no hooli waɗnaɓe poson ka ñamete maɓɓe ɓe naata ha suudu maɓɓe an jaɓi ɗum hooli 15 personnes piya debbo goto hakkude mum Allah ono garɗo wiyo on non ala gon kankoni ala gon kankoni arrogante quoi ko peyi yombo ko an hooli ɗum ko an gonɗini ko o wowli ko an jaɓi ɗum fof minen min hoolota ko min jaɓata ɗum min hoolaki min jaɓata minen ko wolɗo kon fof ko fenade min jetti ɓayru miɗen andi wawa wonde ko duwa hombo marɗen kawol leydi ɗo tawata sa darni a wata wurgol kama gurɗan ɗan falɗa ɗen kadi ka ma kadi quoi ala torade goɗɗo a ñawlaki goɗɗo ala a waɗani goɗɗo ka quartier ɗo ala wuttude jama o tawta yimɓe ɓe fof watte ɗin piiji ɗo fof parano futti imam o haalnama waɗali hay fus chef quartier waɗali hay fus autorité waɗali hay fus tawta kadi enen kadi yimɓe makko ɓen kadi tawta ko tenanɓe ho losdiyam awo no wuji boye awo ko coofe wuji ene ala ko ɓuri almami ala ko ɓuri chef quartier ne goy no wodi ko ɓuri police ko ɓuri hay justice sa anda musidal ɓengure gorol e deyol ɓen ɓuri fof ko ɓe woni fi goɗɗo o so anda onon ɓe darde o vidéo gasa ara hay ɗum meeɗa natude hakkille mum awa ɓeɗo no ɓuri ko woni o jeyɓe ma ɓen no ɓuri ko woni o
yo almami fu so waɗaɗe ah bon almami waɗaɗe kono naɓma ka almami an ala jeyɓe ma an ala yimɓe ala musidɓe ala musidɓe an ala siɗɗo darantoɗo ma an ala bappirawo an ala kaw an ka hombo an ko an ko mbuudi o wonno Allah ma ne ɗaɓɓugol mbuudi okay ayo diyan fini wallahi billahi yena ko be wada no ko men ene tigri tawta ene himbe makko be tigri kare wata mo daranagol fiyo justice wala fiyo waw hettugo tuwaji makko yo wuru ngurda newi dam moy hayse wawata mo wadam go goddum ko walli on don yurmi are men halfinima tawi wawata mo dingote bonnu ko men halfinima wawata mo dingote bonnu fi Allah men halfinima murande walli kala mardo solution wawdo walita gol bedo yo walita mo fi Allah won ko fuɗɗor ma ana ko rabi to kawli wobbe no jomba be bali bi en no jabi de ala bi to kawlido ala fami kawlido ala modi kawlido mi himma be wawma darna gol men me marni ngiraɓe fi mon dow ɓe ɓaɗi so seedali dankagol ɓiɓɓe siɓɓe maɓɓe ha ɓe feƴƴini kono ɓe hattaki angal ɓiɗɗo par ce que ɓe jaɓuno jeeyede ɓe jaɓi jombede ɓe jaɓi wonugol gadwaɗum ɓe danci voilà ɓe wuuri e jam ɓe maayi ko ɓe tedduɓe joni ma heɗoɗen tayiru kadi onnon noon ɗo andi ɓen poɗɗitamo seeɗa tayiru voilà partagé goy hame tayiru are wallomɓe no ɗo vidéo tayiru on voilà babanraɓe anduɗen ha seli fawti jama mi wetten ka ɓe mbiɗo jannde sontine jam o waali jam o ñire jam o ñalli jam o yiiɓe ari kadi yengol yo bandirawo men ɗo ka ɓe ari a fenay wi o ari ko min ko vidéo an waɗɗa taw wiuɓe ari min komi goto ta toñu jama ko wolta o toɗɗo voilà tanadu yimɓe ɓen e yolto yalta ko min pet heeɓi wowlu ɗum min pet mi yaal dow vidéo goɗɗo goo e wi giɗa fulɓe o anduɓe mo ha fowti fuɗɗike yaltugol andi ko anduɓe bonotama inde nde mo andama o teddinto o teddinte ko ɓe yimɓe ɓen ko anduɓe ma ɓen goɗɗo wolta ko andama a wata wurdude yimɓe wiyaɓe andama ɓayna fika malayka en andi because goɗɗo no anduma o falama bonnugol inde o waɗa yo eto fi bonnugol ma inde o jomba ka hande ok donc ɓay o jomba ka hande ko huɗaɗo o heɓani bobo ok ko jomba ɓen fof mal ɓiɓɓe o mo bantino mawɓe o itti onto mo ala e jam si goɗɗo ari yawike mo ma wujjima ko no watto a bantotoma rubotomo banto ɗum ɗo fof ko haala fetere wonɗa halde ko bewre wonɗa wolide ɓayɗa nde an tiga susta waɗde a suusi bantagol mawɗo dekkuɗa ɓe rewo waɗe sustaɗe a kellanay debbo yo banto mawɗo ne o coofa e ƴiƴa fo yiya fiyo ɗum volanta yo banto yo banto ok a wonɗo leyɗe porto waɗɗo almani duuɓi ko waɗi an ɗa wawi uddutude hunduko ma jonna goɗɗo conseil yo waɗa goɗɗo coup de volontaire violence ok en andi an kadi a ganima ndi on to ɓendi o jaɓani jeeyede ko tawi ka maɓɓe woni ndare comportement men ha selgol debbo fi kanko o jombaka men wolaɗo fi jombaka taafu yimɓe harcela hombo ele qui pour l'harceler non ɗum men harcelantamo a sikkude ko jombegol woni jaɓugo jeeyede sikkude ko jombegol tum woni kaari jaɓi jeeyede ɗo woni jombaɓe ɓe jeeyaka fuɗɗori ara e modi mum tawa jaɓa jeeyede ɓe fof ɓe wona ɗon dammi tawa hay ɓe maayi goɗɗo andata par ce que ɓe tumbitaka ɓe andaka ɓe huwodiraka accunu dugan kadi ma o jaɓani jombede e wi maɓɓe kadi wo mo ƴetti honno de walli ɓe makko wo soko e maison centrale wo miskinaɓe al ɗum wona men e wowli ɗum ko e hunduko makko kadi min ƴetti kanko tigi e ɗi vidéo ji ɗo ɗiɗi min nanimo wowli ɗum mo sokki jowo tampuɓe illiɓe ɓen no ronku yay no yaltirata si tawno ko jaɓuɗo jeeyede si ɓen sifa ɓen golloɓe waɗimo goɗɗum no woodi ka moɓe yewte si ɓe duwamo goɗɗum o hetta hara na naɓugol ɓe
e sariya mo andu den tawata on tigi yaltirtano stay ko miskina be Allah ma dum ko risar sanoddi mi kopi andu mi do kipi mi noddi tete confirme on lanci retrait on on heewi jok wogo voyage o zeri kore mo mari fere kula do no mari fere o ngandi mo kalbi ko hudado de mena men wo laldo ato nyime ayodo to tuwoni bay hala no wede hombo wi ko hudado goddo wo laldo kon non kugal gotal no holla goddo wala barke salagol jeyede salagol wondugol e jamamu salagol hawtudugol e yimbe mumbe so anda dum mi yetike ma dum ande sa sikki non ko barki non afa mi yawa siko barki sikko ino nawi sikko ino ande ay ciogul lekki o ronku watte hakkilo keron sikko de ndi mbawdi mo lutte o katu yagal jiwo yagal ma suka yagal dum ko ha sedani enen do joni der 20 ans do hare beaucoup de nous transformer si wona nawna jeba ko mayele ko jukkugol ta aduna ko no yarta ko ha seda ya kan no mari fere gente be de fi Allah gente comportement wana gide fulbe ko arta gento wowo Allah gide fulbe genta ko wowo de parce que ay ustaz Ismail arda woli fi Angola kono min awi ustaz Ismaila sabu dum don potoje ma an e ustaz ma fo tayil kala wido Ismaila ko ustaz potoje ma ngon fop ardo jetti binir bere yaltido wi mo foduno Allah so nati eropo yare binir bere an dawai hubbutude hunduko ma baka on e ustaz vraiment ka sogoloru tayiro sogoloru intéressant la parce que wowo andi andu be ma Angola ari o wowli goddum adi jetta holla kala ko goddo ari do wi gido fulbe wadi ni warri ni sino fala jette hollo est ce que min dum ko haaju Allah mi do wuri ngurda nganda kere ko min ka rezo do mi wuri same ayo ando wodi andu be makade ono de kamon kula ko no wodi andu be madabe sar no wodi andu be ko ko nakki no wodi kono mi interessa ki dum andi min ko min tama watta ngile ko na wadde ko ne wattanta ila de no wattanta ila sabu ko mi wowli kon no laabi video mo mi atti wadde on min ni o wowli yewtere men faamalinde ko on dum e yewtere ni me ron ko andude dow e binde sibbe makko andube mo ari ka privé wi o ko ni e ni o wayru nani o ko nambarantejo hatta min ara men yeto jama do yo memminde emotion ari on faala memminde o bezi do kati yaltino hala burumburu mi tanjini dum do mi danni ni dum do sikki ngal hubbitata ga ko faalno don ko baka na do ina zongo yalto juude wambe dewle no yalti juule burbe jomba kabin ngandi yeggite o bandirawo golo woni wiide mo wema o wujado betpe femme d'affaires jo mayando hore makko moye makko on financièrement il est stable ko wonno wiide ko hulado bark afena won o wona stable debbo tu wonta stable aduna debbo hala do ko woni me wiida ciogule ki ala kina ben ko be woni yaade toro ma dum torane ko nyaama ma ko nyongo kanko mo gaynani hore makko yido wiide ko hulado ko afena ande wolla kanko tigo wolli men do ko tampudo fewlo do mo sonji say mo fewndi o wonde ma fus ala ko woni fena ba si dai kuddi ko gaynangol hore mudu ala joma fona yelin din kuddi ay ke sorta gol kuddi bura sikkugol no gaynani hore mum kuddi burado min ko e juude yimbe mi heba simi mayi ko yimbe nattata mi haka belay min fusmi dunja fusmi gayna bawo tagu Allah hunde ko min ko mi wawi ala si wona min e yimbe be me yada poemba sikkudo no dunji no gayni kanyon tum yo yaw aduna huway mo goddi sorto do e ono de linke yimbe ke sorto do linke yimbe mawdo mo bonni on won c'est-à-dire si ko bonni ma kala ñol mede na ya wulito hala woni hudado ko ya hakkilo ngacca ala musidal ka wullitoda ala chef quartier ka wullitoda ala police ka ya wullitoda ala nokku an hay e goto fitano ma gondi sina réseaux sociaux a hudama anda
que ça soit clair. Afi Allah en lado andi madu si tampo adi bonni manoko ay ko bay ko miskin Allah ko hakilo an lutti ay tampo mabbe den hey miskino wadi ma goddum ko accidu moy dum mo mari problème série yona ko naba goddo saria dawaje tude puso sareti rondo todo si o wujje ma o dayne ko yon jittu don e don hetto a jetto wi a wadane mandat de dépôt ida wel des gendarmes be sokoyebe mi goddo yawata ko lan nada be nyankan kati kabe yawata yaltude tawata non hay problème ko wondon ko bura hay 5 millions nada be kabe nyamata plus de 50 millions ta gorol le deyol hay dammoy ko be wolor flawa yete ay mo mandoni si yewti say gono to mo buttina be rew mede atigi on buttina be rewbe mede on andi winda kay nokko yo goddo ko forcé debbo ma o jombe ma gorko ma o jomba ngandi winda kay nokko goddo ko ma heba biddo nokko windaki andi hay e nokko wata windugol no onon tagi wi do gondi ne me ko on tagi do yeddude ko hay dali Allah winda kay nokko goddo jombuka winda kay nokko nini do yaltini ay kan hala fe mimi sido fi arsele manjika ko dum holli jeyede sahi mi do fotta ma siddo an musiddo an a jomba mi do wolane fi jombugo sahi mi do yiyama a jiwo amen mo dubi mum feji mi do wolana ma fi a jabu jombe sahi sidde dido no jombi be hebali jidi landagol be ko honnu jokkudon ko honnu ha joni hadi dum do fu ko andugol ko woni aduna amma non taafu sifa mata iru anda fi aduna yeno lumbitiri Europe do ala lugginde mijo ala ndarude ngurdandan ala analyse de haye hunde no sikka tun kanyum gayni resisude ayolike andade winda ke nokko goddo jombuka winda ke nokko goddo jido ka awa nyembi dum daren konto yaltoyta jetti on esprit don jogoda mo daren sa yalto e prix carton yettube dimbe ko hombo yida hande mo jabali jombude few o jodo wiyama yami do wonno fier ko mi jombali ko yaltinani men goto me ya video fu yaltude do dunande men hawrale video ka goddo holli fierté banni mi jombade men ba men hebali video do ka goto yalti wi mi woni fier banni mi jombanoka men ba men yino video ji yaltube mi nisi ko me bani bibbe parce que bibbe amen to pitakila be dankakila dum do meyi kono mi ko mi jombali ma ko mi jombi Allah kasi Allah farlahay wonki woti yoki jomba ma yoki jombe o farla buttirane o debbo non kadi acce sorgol e linke be rewbe acce buttirano be jawo jama kala mawdo hulaado kangala mawdo hulaado kangala itti o bante o joni mawben ko ayodi dum an sika gorko yaw bantoda mawdo yiye sika gorko nam oui ben nongo ko ye tobe nda du 125 000 nda 85 000 e sangarea Nina kire ninde yotere ma sabunde welande ala hikma nyenjal fus tafuade ayru poro joni don an zen guerrier on do mi do marani mo teddungal annon ni ala nama teddungal antari ni ala nama teddungal ido jabi non ideji ma din no famira non ido jaba ma liberté ma kono teddungal mi ala nama are onon do dido yuppondire bay tous réseaux sociaux no wadde miracle ji e yiido ka yimbe yaltina hibe tampi paf ngurna mabbe dan sanza haribe nyaka suudu sien du watta pani henya e yiido jogobe bulli dum transforma wada forage robin e yiido miracle ji boy ko réseaux sociaux wadata are bay Allah wadi problème ono mo yidon do réseaux sociaux no way wallude o haray walle wakile modi stay ala musidal kanko ala mo yeto tawata dum do no wayi wasi kontigi wada kanko ala menen fus ko me wawani mo ala are hunde ko me wawi ala are ko dum on jara